TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamin Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to deni ko suttini accini addi haala ala ko tongi gere sibontodirama ndaare Fulɓe TV Fulɓe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni joni Fulɓe TV no weeli ha. Assalamu aleykum musidɓe amen daaro min ɗo e Fulɓe TV rek komin mboy on ko waɗante rek wattu o wattu ñan foof ñan min jilloto minen ɗaɓɓana on kabaruji tarikaji ko gandiranta min gaddana ɗum haalo demogal cuuɗu moɗon ɗo dammugal galle moɗon ɗo daron ɗum han noon minen garnoɗo ha Labakore ɗo hargol ɗo tawgo min ɗo musidɗo amen goɗɗo ne o gandiranta mboy andi affaire tarika seeɗa jewta e muɗum ɗo min daara minen ne ko hono min mbawata yewtude muɗum ɗo han bo heɓa bo haalana min ko mo ande affaire tarika seeɗa han noon ko addu min ɗo han ko affaire yewtugol ɗo biteɗo Moussa Molo yimɓe hewɓe gandino nana haala muɗum nana fi muɗum kono ta wona anduɓe ɗum no bete wayno minen ni sa seeɗa ta nanata woɓɓe janga ɗum English kono hay English ene ko wona foof ɓe kalantama te ko hewɓe ndini koko nafata koɓe kamɓe English tan ko ɗum ɓe kalantama toon mais nder ɗum ɗon kala ɓuraɗo faalaɗo andude ko heewi hen ko selli ko gandiranta ko waɗi a wawi tan jokkodirde he ɓe gandiranta ko ɓe woni anduɓe affaire tarika jannguɓe affaire tarika ha yelliɓe heɓe gandirata kamɓe kadi ɓe ɓooyi ɗaɓɓidde affaire tarika e nder ɗum noon han mbiɗen ɗo bondiɗo he mama amen kaw amen ba amen he o programme ɗo han ɗo en batta tan en mbiyat ɗum bisimilla ɗo programme ɗo kamne mbo haalna inde muɗum nde so Allah jaaɓi kaw jarama ko noon wayi assalamu aleykum wandiraɓe julɓe tedduɓe e jiyaɓe e oɗo aduna e ɗemgal fulagu enen Fulɓe ɓe indemande ko min mbiyeteɗo Djibril Balde kono ko ɓurami andirede ko Cikam Balde Jalijo mawɗo ko min no yewtata ɗo seeɗa waɗi ko gandumi hen he tarika Moussa Molo joni fof ado fof sa nani Moussa Molo ko hoɗum ko hombo woni Moussa Molo ko hoto Moussa Molo immiri Moussa Molo de to bangal cosanegal makko ko immori to Jaaƴe Jara e Ali Jara e Malal Jara e mbiyeteɗo Molo Jara on non Molo jibini Moussa kono Jaaƴe noon kanko jibini Ali Jara kanko jibini Malal noon kanko jibini Moussa jibini Molo kanko jibini Molo Egge on non Molo Egge sa nani Molo Egge o wiye Samba Egge pogane ko ka en jiidi nene goto baba goto wona non de Samba Egge ko pullo Fuladu kamne ko e Fuladu jiya kono kam ko jomana i wonno Allah waɗi noon Molo Egge Allah waɗi danna mawɗo kam ko danna wonno eyo on noon Molo jibini Moussa on noon Moussa Molo kamne ko kam jibini Ceerno Balde kam jibini Lamini Tuuti kam jibini mbiiteɗo Maymuna Balde hande mbon yaada he Adam Barrow he laamu he kanko hande kamne mbo foori hen ko ni tarika woni kono noon so tawi woni en ƴefti to bangal no ɓe gardi he leydi he ko ɓe jeeɗiɗo kamɓe Fulɓe jeeɗiɗo gimmino Masina ɗum ko hoto Masina ko e Mali leydi Mali kono noon ko idorno ndin leydi ko idorno inde muɗum ko Jimballa
ko jimballa wiiteno tundu ndu ko jimballa wiiteno ɗum wiyeteno jimballa ɗum ko ganduɗo Mali Masina anani ko jimballa wiiteno nde fulɓe keɓi leydi ɗi ton ko kamɓen ne mbi ɗum Masina pour fulɓe ɓe anani on jimballa ɗon ko haala ɗum te ko hoɓe bonno toon ko e haala bambaraɓe ko e haala bambaraɓe tili bonkoɓe ko e haala mu'en fulɓe ɓe noon ne nde keɓi ko kamɓen ne ɓe jitti ɗum ɓe mbaɗi haala mu'en Masina. ok joni ha jo ko e fi Moussa Bal Moussa Molo famille muɗum o ko hen ha jo ko hen ɗum ɗon bonɗen ɗon nden ɓay koye mum bonɗen joni mi faala rek andude kam tigui hoore mum ko to jibinano walla ko hoto immori ha ari ɗo tundu ɗo wiite ɗo Fuladu ko hoto mo wonno walla ko hoto mo jibina eyo ko noon way nde malal malal en nde ɓe gimmi Masina ko nde ɓe ngari ha Kaayi ko ɗon ɓe lancondira Kaayi ko e Mali fa hande ko e Mali woni kono ko e frontiére Sénégal ɗon noon ɓe kaɓa ɓe punti leydi ndi ko waɗi ɗum ko noon tawa anduɓe kala ni lamɓe bambaraɓe e lamɓe fulɓe ɓe ɓeɗo de fulɓe immiɓe to ndi leydi nder leydi meɗen Masina Mali ɓeede ɓe jogui toon lamɗo on boni ne nder maɓɓe on ko lamɗo wonoytade on bo waabi lamɗo so on mbaɗani feere ɓe gitte e leydi walla ɓe mbare ɓen on bo jogui lamɗo on noon laamoyto fof ma leydi meɗen ndi Mali woni hattinno fof immaniɓe ɓe nani ɗum ko no ɓe dogi ɓe punti Sénégal ɓe punti Sénégal ko noon nden woni kam malal kam tan aroy anani o aroy ha ɗo wiite Ndofane Lagem Ndofane Lagem ko ɗon mbo tawi o egge kono egge tay sellani egge noon ko pullo dimo labɗo tos taw o sellani ko hanno ha o sella taw mbo jogui koyngal musal ngal koyngal ngal ɓuri duuɓi 10 ngal wondi e jonde fayda haysi on jooɗodi taw ɗum na luuɓa anani o fayda wawata wondu e yimɓe no yiɗiri ni he no yimɓe ɓe jiɗiri ko debbo pullo debbo nden woni on tuma malal wi min de kam si o gokki kam o min ɗum wawi ñawdu ɓe mbi ɗum ana wawi o res o wiyombo wawi o res te o wawi ɗum ñawdude si Allah jaɓi ha o sella ɓe mbi ɗum ha wiyo ɓe mbi ɗum joni bisimilla ñawdu ɗum nden woni ko o ñawdi ɗum ha Allah waɗi egge selli on noon egge on jibini Molo kanko he on Malal Ba kamɓe jibini Molo kono ko kanko Malal ɗo idori he Fuladu ko Jalaba jeeri ala e Casamance Jalaba jeeri ɗon ɗo idori nde ko immi ɗon ko ɓe njahi ɓe njawoy Sula Bali noon ko ɗon Molo heɓa tay Molo heɓama ga ɗumani ga ɗo wiiteɗo Jalaba Allah waɗi ɓe keɓoyi noon mbo heɓoy Moussa ɗo wi'eteɗo Sula Bali Moussa Molo jibina halana ma ɗum ko ɗon Moussa jibina o Molo he o Moussa ko hoɗum ɓe giwdi ko Molo jibini Moussa anani ɗum taki ɓe mbiya ɗum Moussa Molo anani yo Moussa ne ɗum taki ɓe mbiya ɗum e Molo ne ɗum taki ɓe mbiya ɗum Molo egge
ko egge woni nende mum kamne ne Moussa ko molo woni bammun balde anani ko ni on tuman noon woni Moussa jibina ɗon kono noon ko takoy ha Moussa woni lamɗo kola Allah he nelaɗo ko du'a Saykou Oumar yafo mi taƴaki mi falano compitade kadi tigi kalna kam mbiɗa hoto Moussa molo tigi e Moussa on hoto hoto jibinano sa nder sar no wiyete no Sulabali eyyi Sulabali ɗon koye leyre Wuddu Fuladu Sulabali ko Sulabali o heɓa anani ko ɗon ɗo heɓa kono ko hareji hakkude makko he tubakoɓe jitti ɗum e Sulabali o yahoy ha Kesel Kunda ani ton noon tubaɓe ɓe tawoy ɗum mbawi ɗum kono ɗo en jottade ɗon kam ɓen Moussa Molo he ɓe famille muɗum fof ko hoɗum kamɓe gomno wattuta dina yalti walla ta yaltani ɗon on jamanu tawa diine danaka ngala so tawa ko Saykou Oumarou nanni hen diine awa nde Saykou Oumarou ari o tawani ɗon molo de ta molo raddoyi molo ko barat ɗo jawe o warat koobi o warat dunci o warat edi wara pi kulle kewɗe ko ni on to man noon nde o tawi ɗon Kumba Egge nda tawi ɗon Kumba ko on noon Kumba jibini Moussa o wi Kumba wiya hoɓɓe ngari tawi noon Saykou Oumar to idori to to fulɓe rimɓe to idori jomaɓe nayiɓe ɓen mbo idori ɓen toon nde wonno ɓeya Molo Egge ga galle muɗum ga nagge alagan mbiyo alagan mbalu alagan ɓe ngala ko si Molo raddoyi danaka ɗum woni gurnam ɗam ayi kono noon Molo tawa raddugol mulgol ina waɗa barke anani awa ɗum woni gurnam ɗam joni noon nde mbo ari mboyi ɗumen assalamu aleykum maccuɓe Allah wala ɗum ala kanko Saykou Oumar eyyi on tuman noon ɓe mbi o koɗo noon o ko karɗo hono o koɗo ardata ɗo he nder meɗen o wiya en yo assalamu aleykum maccuɓe Allah ho enen ko en maccuɓe enen gona jiyaɓe kon nden si wonanni ɗum kon nden naɓe jahto galle Moussa galle Molo to saw ko Molo en tan woni ɗo hande ɓe annduɗa ɓe ala mbawa ɓe wonde maccuɓe yoɓe jahto on anani joni ɓe wiɓe ɗum kamɓe ko hoɗum wonno ko ɓe jogui ko taki ha ɓe mbi kamɓe wona maccuɓe ta koɓe fulɓe rimɓe ɓe jogui nayi ha heewi on e jamanu noon tawa nagge woni ngalo pullo nayi ɗiɗi keewi ɓe toroytako hay hunde he goɗɗo ɓe jogani koye mumen fof ala ko manki e maɓɓe wona mbaalu wona mbeewa wona nagge ala ko manki e maɓɓe joni Moussa Molo ka en ɓaytaɓe ngala kam ko tawi sukaka muɗum ko ran ko daddan Molo eyyi Molo tawa ko raddat kanko e Samba Egge kanko e Samba Egge o Samba Egge on noon onne ko pullo dimo kono ka en fof noon daddidanno kono noon tawi Molo tawi mbo rokka he e dannaya muɗum on wattu noon Moussa ko hono fotno tawi Moussa jibinaka taw on jamanu taw Moussa jibinaka ɗo ardi keɓal Moussa ngal ɗo ardoyi eyyi ɗo Saykou Oumar waɗi duwa nde won e nde mbo ari ko mbo yetti mbo tawi
debbo makko o ɗon debbo yahi wi ɗum molo wi ɗum na wi ɗum larni no mbaɗa ɗo ɓandu ma nde foɗi tuuni yaɓanga ndiyam lotoɗa ndiyam ɗam ɗini lotoɗa ha laaɓa anani jaha calmina o koɗo mina huli ode o ko koɗo gando mawɗo woni o koɗo ko mbakkiloɗa mbaɗa feere jaha calmina o koɗo min dal ko ɗum mbimami kono calminirambo no newori teddinambo oyi bisimilla woyi ɗum seede muɗum jawdi mbalo joginoɗa ɗo ndin joginoɗa ɗo de mi waranimo ndi kono mi yahi to fulɓe rimɓe to pour ɓe mballam mi nebbam mi waɗa to jawdi mbalu to pour ɓe defana hoɓɓe ɓe kono ɓe jaɓani ɓe mbiyo ɓon wi ɗumen maccuɓe kamen noon ɓe gokkata on nebbam o wiɓe ha bisimilla mbo arti kono mbo haalani ceerno mbo haalani sayku wi ɗum lawɗu kaliranje maɗe ha laaɓa ɓaŋa tew o mbaɗa ron defa ndaara ko Allah watta o wi ha o wi ndiyam ne ala ɗo wi ɗum bisimilla ya laaro e looɗe ɗe nden woni ko ni Kumba yahi laaro e looɗe ɗe tawi looɗe ɗe fo ɗe kewi ndiyam te kambo accanoton ndiyam o tawi looɗe ɗe fo ɗe kewi ndiyam o ari kadi nde o jongi tew o laari o tawi tew o fo na waɗi nebbam ɗo noon hakkille muɗum o jiiɓi o andi o noon o heɓi koɗo mawɗo o wona koɗo cukalel nde woni nde molone ari ko o haalani molo ko molone kam ne waɗi noon yahi salminoyi koɗo o a feewi ɓe calmotiri ha pari ko o wi ɗum yo koɗo o wi ɗum na wi ɗum yo minne mi woni taalube ma Allah e nelaɗo makko mi woni taalube ma sabu an mi yii he diine ma mi heɓi ko beltimi toon sabu no garduɗa e galle am heni mi weltima no bete ɗum noon taki minne mi ƴetti Allah e nelaɗo makko mi halfinima Allah e nelaɗo makko mi halfinima galle am o an Saykou Umaru eyi ko Saykou mbiteɗa mi halfinima hoore am minne ɓeygure am min jebbilima minenne min tuubi woni ko Saykou tumni ɓe fof anani ɓe wonti rewoɓe Allah o wi ha Saykou min de fiji dantan ina kam ɗo ganni Saykou wi ɗum ma wi ɗum go min hoddi ɗo he ɓaleɓe kono ɓe ɓaleɓe ini tampini minen ɗum woni ɓe seɓɓe o wi ɓe ɗi tampini min sa heɓi jawdi mbalo a suytandi ñaam sa heɓi mbewa moƴƴa a susamba ñaam sa heewi gawri ɓe ngara ɓe peccandi ɓe naɓa ɗuma to galle maɓɓe ɗuma ɓe boppirama hege so wonoyi ɓe kegeɗa ɓe naɓi gawri ma on noon jamanu ɗo min gonɗo ka en ɓuri minen ga heew andi ko ɗum fulɓe mbiyata ko cuusal ko keewal wawi cuusal ɗum woni ɗon on to man noon Saykou wi ɗum ha wi eyi o wi mballa min du'aw mi yani min kaɓa e mumen walla mi mbaɗa ɓe hunde kono mballa minen du'aw beele Allah itta ɗum hakkude amen e mumen o wi eyi o wi te minen woni danna kono mi yahat ɗo ha heɓa lewru faydata mi warani hay kullel o wi ɗum bisimilla o wi ɗum joni mi waɗananma on ɗon fof du'a o wi ok bisimilla nde woni ko Saykou waɗi on du'a o wi ɗum molo o wi ɗum nam o wi ɗum ha mi waɗi du'a o te mi waɗi lisikar mi yii laamu e ma kono wona an ko ɓiɗɗo mo jibinta o
ko on laamoyto nden woni ko Moussa Molo reeɗa nden on tan ɗon tambo ta on debbo ko reedu wala tare ta o reedani taw kono ko yiɗum du'a ɗo Saykou Oumar he ta kam yiino ɗum on eyi e du'a Saykou Oumar he Allah waɗoy debbo o ƴettoy reedu nde o ƴefti reedu ndu reedu noon jibinoy o mbiyeteɗo Moussa kono ndu heɓori ko e ngaari Kooba ngari ko bako e Kooba kulle ladde ɗe andi ɗi waɗi toon comme na'i ni kono andi ka en wona na'i ko koobi mbiyete koobi aha ko e ɗum ngayay ndin ngaari Kooba noon ko e ndin Molo fello e ndin wari ɗum ko ndi hutta wi'a joni yoɓe peccoye tewu o Allah waɗi noon manda yalti toon mban mangda noon on kufune woni kufune laamɗo anani no laamu Moussa ardi anani woni on tuman noon mbo wi ha joni de kanko Allah waɗi kanko ko danna ko raddoynoɗo o wari Allah waɗi manda feeñi hen joni yo fulɓe rimɓe ɓe yo goɗɗo ɓorno manna mba laare si tawi woni on ɓornima manna mba si mbo wawi yaadude e manna mba on ji manna mba ɓen mbi bisimilla woni kala ɓorniɗo ɓen manna mba e hoore he o wiya hoore fusi itte manna mba itte kala ɓorniɗo mba o wiya hoore fusi wiya joni ko magna ɗi magnaji manda mba ko e nder reedu Kooba to mba wonno reedu Kooba to ko ton manna mba wonno ɗum ɓe mbi joni Molo tawde tan ko an wari Kooba mba an ne ɓorno manna mba ndaara o wi bisimilla joni on gokki kam mi ɓorno ɓe mbiyo hay o ɓangi manna mba o ɓorni omo jooɗino ɓe mbi ɗum ala ko waɗi ma wi haydara ɓe mbi ɗo a immo daro o immi o dari kam Molo Egge o immi o dari ɓe mbi ɗum ala ko waɗi ma ɓe wi o ala ɓe mbi ɗum yaa yeeso de o yahi yeeso o yahi laabi ha tati anani ɓe mbi ɗum dimbu juuɗe ma ɗo dimbi juuɗe makko ɓe mbi dimbu hoore ma ɗo dimbi hoore awa manna mba ko an jeeyi Moussa Molo manna mba ko manna mba an jeeyi mba ɓorno joni manna mba ko an jeeyi ɓorno mba Molo wi bisimilla nde wono e jemma ɗum hoyɗini manna mba Molo moftu manna mba Moussa jeeyi ɓiɗɗo mo jibinta o debbo ma ƴetti reedu yayi debbo ma ƴetti reedu o ɓiɗɗo ma jibinama kan ji manna mba wona manna mba ɓurma na manda ma kono ko Allah hollirima ɗum ɗo ko ha mbawa ɗum jogade ni manna mba ko pour ɓiɗɗo ma o wodoyta mba kan jeeyi mba nden woni on tuman noon o wi bisimilla e nder koyɗol kam ne o haalanani ɗum goɗɗo walla ɗumani o moftiri noon manna woni ko mbo Saykou Oumar waynoyi o wi joni mbo yawta yeeso o wi ɗum ɓay ka taaluɓe am joni ar ɗoftam Molo wi ɗum bisimilla mi ɗoftam woni Molo ɗofti ɗum Molo ɗofti ɗum ɓe ngari ha Kolda Saykou laari o wi ɗo o wi eyi o wi ɗum o sutu leɗɗe ɗo o wi o eyi o wi ɗo ko saare mawde wonoyta ɗo saare mawde ɗum wonoyta ɗo koko arrêté ɗo heewoya teb o wi eyi woni ko ɓe jimmi ɗon
ɓe jahi ɓe naatti leydi Guinée Bissau ɓe jahi haa ɗo wiyete kan Demawuri ha jo on molo mbo ɗowtanno eyi molo mbo ɗofta ceerno o ɓe jahi haa ɗo wiyete kan Demawuri mawɗo o ceerno o yetti ɗon ɓe njooɗi ndiyam ɓaddoya ɓe njari ɓe looti ɓe calligi ɓe njuuli ɗon o wi ɗum molo wi ɗum nam wi ɗum a won taalube am mi ko almuudo am oy kono a yii ɗe leɗɗe ɗiɗi ɗe ɗo bantaŋeje ɗo wiyo wi ɗum ko ɗo mayɗan ko ɗo mbaɗeteɗa eyi o wi ɗum kala nde bimbi janngo maayoyta ko ɗo maayata nde hakkunde ɗo ko ɗo noon ngaweteɗa ande on place ɗon ko jogino inde saare walla kan Demawuri eyi saare nde ko kan Demawuri yiyete Guinée Bissau mi wawi ma nabde ha mi holluma bantaŋeje ɗe ha hande ɗe ɗon eyi bantaŋeje ɗe ɗon kala mayɗi ɗon goɗɗe garat ɗe ɗon ko heewi noon anda hoɗo wiyete kan Demawuri min noon mino andi kan Demawuri no gandirɗa ɗon min ɓayre min ko toon jibinami min Guinée Bissau jibinami min toon keɓami ha mawnumi toon ha gonmi aami mbanmi aami anani e leydi Guinée Bissau mi woni toon ko Guinée Bissau wiyata soldat taw min e soldat groupe spécial min mbiyatno ɗo Vingador anani yo kono ko jeeri woytu ko jamanu hombo président ton tawi on jamanu président ala ton ko tubako eyi taw ko tubaɓe taw min ngala président de on wattu ta président ala ton ko tubaɓe gonto hay Gambie ɗo ta ala président ko kalanan mami ɗo wata Gambie ala président ta Jawara suwa ɓande ndi leydi ɓangol Jawara ndi leydi hawri hare nde huuɓi Guinée Bissau e ɗin duuɓi min ngari ɗo anani Jawara e ɓangi leydi ndi wona taƴade ma joni jeen ɗon ɗo kan Demawuri ɗon ɗo guili Cheikh Oumar wi o simbo sankima ko ɗon eyi nden on ɗuman noon molo wimbo bisimilla a ko ɗo woni saare am eyi ko ɗo woni saare ma ɗum taki kan Demawuri Sulabali Kesel Kunda ɓe ko musidal gotal kono ɓe gandotirani anani ɓe gandotirani kan Demawuri ha hande saare nde ko laamu lamɗo o ɗon woni gila e on jamanu seefu ko ɗon oya seefu iwi oya ara ko kamen wotuɓe ɓe laamorondi a wi Kesel Kusa Kesel Kunda ɗum ɗo wotere ganduɗo ɗo Gambie walla ko eyi Sankule Kunda eyi Sankule Kunda ɓe ko musidal gotal nden woni ko ɓe jimmi ɗon ɓe jahi haɗo wiite Kooli e nder Guinée Bissau Kooli noon ko maayo mango wiyete Kooli hakkunde ɗon e Guinée Conakry ko maayo mango woni ɗon nde molo yetti ɗon ko wi ceerno o wi ɗum na o wi ɗum ha min dal mi fotiɗo mi faala ruttoto ɓen ko ɗo tun teƴeten nde yewtere ɗo mono faala ko honto ɗum haaɗi yo jokkume programme je amen areɗe yeeso on jarama golle fulɓe TV laatake golle